money for, I want the unknown. Madawayani, musikam kananjarani, bingalam, miani no fe, halam kuke, halam motonma, me benende, me padma, bene kalma, ben darma, chakalma, ebe peuja ya karma. Holmo kolo to mi no hande Hakille jiba bende yila mi yadum wawa wande Do ala sehila la bande Dum fo madara wanta Mande ndanja nde berne bonde Wana hunde fo fonda Andren han ma want to de fonde Dum no fo halin Sinu sawa famina Jia giro wanta hasida Warma jata irande ito Berne paleji jitanezi Joni jettoɗa galle ma j'espère e joni kay mi yetto inchallah jeew noon min noon wonan ɗo pour mboɗo dognan ma de hande kay kam beltiɗo machallah ɗum kam j'espère que aɗa andi ɗum quand même hande kay kam beltiɗo ɓaari mi ari ɗo a nawi kam kay hande kam beltiɗo no feewi sah comment faire an kay Moussa Sow ndeke ka neɗɗo moƴƴo ah non c'est normal ɗum koko foti wonde a weeɓa hande patron ma e nawmo ko ganduɗa ko commune ma ndendi ɗum inchallah balle nde commune ma ko gonga sum wonan ɗo goɗɗo ɗum fof ne wawno tawdemo hen de mais c'est normal ko golle ɗum ko min hande sa yalti a dañi caɗele dans les normes ñagartomi kay ko entreprise o ɓeyɗo mawnude ɗo en ha an e hoorema mbawa dañde ɗum ɗoji ma oto ma e tout inchallah rabi on va le faire inchallah rabi mala caɗele goto hande kay weltima no fewi mi ari galle ma nawi kam ah non c'est normal weltima no fewi sah et puis aussi kadi haɗam weltima e ma aussi et c'est ça qui est l'essentiel ko gonga de parce que yimɓe oɗon mbawi ɗon ligguido taw kadi parce que parfois aussi ƴetta neɗɗo oɗon ligguido taw ko an won ɗo omon liggo mais o yiɗananima liggantuma ko wa souvent ko an tan fof ko an tan so yi ha entreprise o yettimo ɗo ko fof ko an normal ko enen ko an moƴƴi tan Moussa Sow ko enen on amin tan j'espère que ko ɗo en eyyi ko ɗo kay aɗa wawi hadde ɗo tan Moussa Sow
a jarama de weltima no fewi an wutti wa hande no yoyi de. Merci beaucoup. On est à Jarama, merci. Ok, à la prochaine. Ok. Sawoni no do, wanani wayano. And sawoni no do, wanani yarano. Awoni fo, awoni anno. Madawayani, musikam kenenjarani. Bingelam, miani no fe. Halangu ke, halang motonma. Benende, ben Padma, ben Kalma, ben Dharma, Chakalma, ben Peuja, ya Kalma. Do yewi, yeah, doya toni. Hande non jiɗi ko yewtude ma ko mbanmi teskimi et ma et aussi que dire Toulaye et Adam. Je veux dire que au carré d'as. Au carré d'as. On ko teskimi et ma. C'est vrai on fof kon sehilaɓe. C'est vrai on fof oɗon jiidodiri. Et c'est vrai que je vois que on fouf oɗon dañi complice. Mais à vrai dire, mi yi to pawɗa haaɓi. Onon fof mi yi no nangir ɗon haaɓi, no nangodiri ɗon ni. C'est tellement beau, no yoodi ha maayi. Mais hakkunde ma e haaɓi. Hande somi nandunomo mboɗo wawi wonde que an adi yiɗi haaɓi sabu Allah e nelaɗo muɗum. Namdomi ko tagi. Ko tagi. Mi yi kala nde haaɓi yiɗi nadde e ko fewani ou bien ko fewnitaki e dewgal mum an aɗato haalde. So wona no yiɗde a darannomo on naata e kocce ɗe. Mi yi aussi kadi somin foti yaltude ou bien amin jahli haaɓi wiyata kam toujours je l'ai proposé pas mal de temps amin foti yaltude ou bien ko way non mi wiyamo nen noddu Adama ou bien nodden Toulaye et tout mais toujours yetta kam ko Aïcha, je préfère Aïcha. Et après je me disais pourquoi elle dit toujours que je préfère Aïcha mais ne jewtumi gandumi koye ma woni. E ka neɗɗo baɗɗo sincére e yidde ma. Et aussi kadi mboɗo jarnoma hen no fewi. Raison pour laquelle mbimi non hande kam Allah e sago mi tawma ɗo mi haalanma ɗum. Merci beaucoup a weltanama no fewi aɗa andi an a fotani arde tawa kam ɗo aɗa jarami hen par ce que ko foddam an ni a fotani arde aɗa waɗami remercier hen par ce que ka joom galle amen kala ko kalɗa fof ko ɗum hakkude amen haaɓi noon Allah koko hoddide komin nayo minen fof emin jiɗdiri machallah mais hakkude amen haaɓi mbiyen wawi wiide diwi cehilagal en fait mi wawa joɗade ɗon ni mbiyen waɗa ɗum expliqué par ce que ina woɗɗi torop no waɗɗayam haaɓi ni mbiyen yiɗ ɗum mbiyen horsini ɗum minen fof jiɗdiri franchement parler mais yaadi fof des fois il faut daña ɓattiɗom no fewi te haaɓi no ɓaadi ɓerdam nde no fewi ko feccere fittandem franchement parler. Ok.
ça se voit donc mboɗo anndi ƴeewata ko hollidde ko onon fof gondi mais mboɗo anndi less so ƴeewama ha less ko an e makko gondi. est ce que min jiiɗani ni c'est ça ina wawi min jiidata c'est ça en tout cas mboɗo jarnuma hen et puis vraiment galle ko galle ma encore une fois no nanguirimi haaɓe ji mboɗo wawi wiide ko noon nanguirma ko noon kay et puis kala ko cohluɗa e yam ou bien kala to miijuɗa min mboɗo wawi daranadema toon n'hésite même pas inchallah haalnam e mi waɗa hen foɗɗam ɗum waddata et aussi kadi j'ai hâte vraiment que nannoɗa comme service parce que neɗɗo so tinimo tan tinno kadi sa tinimo kadi tintinmo aɗa tinimo ɗum tagui kam arde ɗo tintindema mboɗo tinma saabu no tinirɗa deɓɓam no tinirɗa amen ni alay saago men Ebe Fatma, bene kalma, ebe darma. Chakalma, ebe peuja ya kalma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie. Famani anani, olgo kevi. voilà joni kam mo daniyama seeɗa mi anda holko foti ñamde par ce que wiyete ko rendu musata mi anda holko foti ñamde hakkinande ɗiɗo probléme aji ɗi fof par ce que déjà je l'ai demandé namdi momo holko ñaami boowol so taw ou bien wonko aɗa andi madduji mon di ou bien ko way noon so taw sooɗi hen mais o wi o soodani o wayri ñamde boowol gila namin jano restaurant. non mi sikkani ɗum wona jikko haabi déjà heewa ñamde mbedda à part siko yaadema l' essentiel tan ko wawi hen wonde fof eɗen leel il faut o yaha hôpital actuellement ɗum jinmi allô ouais je te rappelle d'accord docteur mo noon noon pour yo ar ƴewdemo mais ko kalda ko ɗum ɓuuri wadde fayida nawdemo clinique quand même yimɓe ganda holko nanguimo e holko wondi c'est plus sûr quoi joni alan no mbatten walla mi service goto jettannam Binta Tokos omoni garderie to tinno suba Allah sa yettima toon mboɗo anndi les responsables mbawi wiide ɓe tottatama kono noddam téléphone quoi qu'il en soit mi ƴeewa findindemo o juurondiyam min ƴeewa yaade e clinique o ƴeewoyde ɗum Adam caggal Allah yettude nelaɗo mum kadi sallallahu alayhi wa sallam min de Hafsa mbeɗa weltemo mi haalani moƴƴere makko mais intelligence makko
no waawi rewrude o ɓiɗɗo debbo tan haw anndi ko yahatno e ko waɗatno e bonande o yitte fof o fawɗno leydi to eɗen jiya komi sikkano dama fi ko neɗɗo wawano haalande mi wiya ko goonga woni an annda aɗa nen majjere min mi annda mbeɗen majjere goɗɗo e goɗɗo o ara e galle he vraiment omo yiɗma de tinno nanngumo juuɗe sappo abbito e yidde makko te min mbeɗa anndi yidde makko ko yiddema galle wono goto galle o wela a dañi debbo de machallah a dañi debbo en tout cas min mbeɗa welte gueɗe makko ɗum kam mi wawa wasde haalde kaw Allah jarama a jarama te ko teskiɗa ko hunde jarde teskade saabu Hapsa mi sikki hay haade mi resdemo en kaldi haala makko e moƴƴere makko e neɗɗagal makko surtout neɗɗagal ngal saabu hande ko waɗi ko neɗɗo tigui wawi ɗum wadde wawno yaltude gallo o wasa wondede ko heddi caggal kono yidde nde o jogui e Aissata nde e kadi korse mo jogui e mo ɗum saabi ayi ndeɗo feere nde waɗi ha wawi yaltinde gongo fof kadi kaw Hapsa wawa ɗum yobde Oumou noon kanko tan bettima saabu ɗiɗo duuɓi ɗi min gondi wayi hewde omon waɗami ɗeɗo gueɗe kadi haydara mi anda hen handi haltoɓe wi ko neɗɗo ina niɓɓiɗi kadi eɓe mbiya kadi feere debbo mo rewi ɗum tan yoolo kala ko wino kam ɗum mbaɗami kala ko haalno kam e gallo kaw mi feccata hen sikki ko ɗum mbaɗami ndekere yo tan jomum nan caggal waɗa ko haydara mi anda hen Adama min kay jogori wiidema walla foti wiidema aɗa yarlo aɗa yaafo ala fof no mi rewrade ni suba kay kikiɗe jamma e ñalawma chaque jour ko jeefe mi ma res Oumou ko bande saabu ko bande ko resa jogo séri jogo comme on dit mais min temi waɗi ɗum ko erreur mawɗo mi jogori no bonnude galle ma fusde galle ma par ce que mbaɗono Oumou hande sa resinoma addimo e galle ma non seulement ko o fusat galle ma o bonna galle ma mais no waɗi risque uji to ko kiram a yiɗam kiram ɓurtimo doole ɗum ni tubak sa rentaki wiyata obsédé kala koɓe jogui e aduna mabɓe mbawi waɗandema mais attention hay goto noon ɓe ndendata ko hay goto kamɓe tan an tan kiram ɗam ɗo noon ɓurtata ɓe doole ha ganduɗa mbawi wadde n'importe quoi ɓe teyata ɗum wayata kono rafini e Allah jarama noon Allah kadi yettama par ce que ɗum fof noon aɗa jogui duwaji natde ɗum fof no wawno wonde mbiya kaw ko gonga ko kalɗa ko res ɗum woni ko suka wiyete suka ne yiya mawɗo ne yiya a faami haqqille suka no daña ɗum mawɗo no daña ɗum hande sa profitino tan a waɗi ko mbimi ko janggo e jaam ko gacce ɗe ko min rondo kono Oumou kam vraiment ɓayde Allah kam nawimo ɗum kam probléme ala jettiren ɗum saabu Allah e nelaɗo ɓayde affaire o noon no hiira noon joni kam lay kaw hadama yaade ne waɗi gueɗel ayi Oumou mi faamimo law kaw ayi ko waɗatno koye gallo ko heewi mi joganomo hen jorto ɗum waɗi saha fof nde garɗa kalɗa tan mi eto felɓinde haala ma wona gantinde mi eto felɓinde haala ma yehino ha waɗi saha goto kaw Oumou wallahi kaw mi hulnomo wiɗa kulol musgol batte somin keddima ɗo e gallo minen tan omo jogino konnguɗi ganduɗa mi yiɗano hay nana ɗum waɗi sahaji hay somo haala jeni waddemo enregistré mi fawanma kono anje tan dogde haaluji kono Oumou hay somi lelinomo jamma goɗom ko hewdidemo koyɗi bonni firti ko min tan Oumou e gallo kaw omo wawno hay wardemi ɗo e gallo hay gottinta saabu peeje makko ƴeew ko Hapsa yaltin ko fof wayi hewde ɗum fof ndekete Oumou noon waɗi ɗum e gallo mi andama hawnide Oumou kay kama ko kay vraiment
min de hankadi natta hawde vraiment bettere nde o betti kam nde wallahi mais noon ko noon kono mbimami ni nane tan andir hono noon hehe est ce que a jarama seedi ma waɗama ara wallahi ani kamɓe koɓe udduɓe joni presque haydara waɗa hen saaji noon walla gorgulaɗo omo andi tani ko ataya tan wuuri ayi a jarama yo Allah junnaju so ɗum yawti noon Adama aɗan koni gonga mi wino nana mbeɗa yaha mbiɗa yomi jooɗo a parani haala kono no hiiri noon kono min ni mi ɗefi wadde erreur par ce que mi yahano to mi parani joni kam duttuɗen e gueɗe ɓinguelam nguel ko kalɗa hen ɓinguel faam kaw ko miijiɗa walla ko jiiɗa ala min kay wona ko miiji an kay namdotomi aɗa andi kanko déjà ko sehil Absa joni koɓe sehilaɓe de ceernojo ko nenam Adama Diallo kanko nelno kam mama par ce que o yejjiti an makko ko hoɗum wonɗo ko hoɗo gandandirɗon ko ɗum tawi o neli kam ɗo pour kalanabo o ciftininabo o yejjit o yiɗino ar hay mais pour l'instant o wawa ar par ce que babam o sellani ko babam o toppito ko ɗum tagi o neli kam ɗo guila ñammude nodduɗa kam téléphone babam sellani ko ɗum waɗi o neli kam ɗo pour ciftinabo yow xale bi li nga dee waxu ni maa ko dee déggu mais pour ma waxu la tontu la si pulaar boobu noonu moom la laa munul mais du yaa nga déggu olofu sa yaay Adama Diallo moomu nga waxu am na ñaar fukki atu mu fekk ma farata bu mu ñëwee foofu noonu mu expliqué ma ab problème nee na dafa rey xaritam léegi bu mu reyee xaritam coow li na ko mu ñëw foofu pour ma wallu ko bu mu ñëwee maa tëju gémmuñu ñépp ñu doon waxu mu ne ma dinaa la joxu 2 millions ma ne ko liggéey boobu dafa diisu de 2 millions munu ko ma ne ko danga may jox juróomi million mu dugalal ma 2 millions mu des 3 millions ma ne ko ñaari millions yi nag pour mu tëju gémmiñ bi la yaa may déggu beneen liggéey bi nag mu ne ma naa ko liggéeyu xaritam jëkkëramu pour mu nobbu ko waaw liggéey boobu ma def ko moo tax jëkkëram bi da ko nobbu ba du gisu sa papa du moom mooy sa papa maa ko defu lu man maa ko liggéey ba jabaram bi lu ma ko waxu rek loolu lay defu te liggéey boobu man rek maa ko mun a dindi de ak yeneeni liggéey yoo xamante ni ñetti liggéey yépp man maa ko defu boo demee neen sa yaayu bisu tey jii laa ko joxu rendez-vous muy samedi gis nga bu ñëw indi sama 3 millions ba gàcce bu gàtt moo gën bu gudd de gis nga bisu tey jii bu ko rawee boobu du baaxu de yaa mooy yaa mooy gis nga tey bu rawee dootul baaxuti te newoon naa ko nag xaritam bi am na doom ju baaxu de te doom boobu nagu nag moom moo koy tegu gàcce jugal nga dem waxal ma lii soo yaay oui Iteria musu naa kaa gisu aja waay génnul sama néegu génnul dama nga waxu ma ko loolu rey xaritamu ba pare ñëw fi yore ma suma xaalis mu muy dof dof lu suma kaw maa ngi koy xaar bi su ñëw tey
holmo koloto mi no hande hakkille jiba dande yiɗa mi yiya ɗum wawa wonde do ala sehilala